Jeyandiyankoɓe JNIM duppi hedde otoji 10 hakkude aset e alet e lawol Ségou Bamako. Ha tengti noon e saraji Zambugu, ko wayi noon kadi teskam ñande alet o e lawol Bamako e Sikasso, hayso tawi ko otoji seeɗa tan duppa. Ko mantina woni jeyandiyankoɓe ɓe jippinata taw yahoɓe haade maɓɓe e duppude otoji ɗi ɓe jolnoɗi. Seede goto holliti en wonde o wawano limde otoji duppaɗi ɗi e lawol ngol. Hewɓe e hoɗɓe nder saare Bamako nde kolliti taƴodiral jutgal no fewi courant ina ɓura ñalam kurɗo e nder won e leyɗe. Woɓɓe kolli ŋakkere ndiyam. Seedeɓe woɓɓe kadi e woɓɓe daraniɓe kisal Mali kolliti wonde jihandiyankoɓe ɓe bonni gollirɗe courant jokkodirɗe e baras Manantali. Ete ɗum e wiide maɓɓe wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo. Kono Mali habrani hay hunde e ɗe gueɗe, kono ngo holiti wadde piyanɗe weeyo ñande aset e nder diwal Gawo. Ñande alet e wiide laamu faddewu ngu ko ina tolno e camion ŋaji ko ɓam 700 naati Bamako e gardagol konu. Hanki subaka kadi imminaɓe gouvernement jeehi to Bandiagara ngam yettinde balle laamu ngu faade yimɓe suniɓe e jangol baɗnoɗe yontere faltinde nde e nder guure Gomuso e Kori Kori.